يعني عبد الله ابن عبد الله ابن أبي عبد الله ابن أبي رئيس المنافقين في أمة محمد صلى الله عليه وسلم إلى يوم القيامة بيك دري فليم حق ورا لد ويدم دان بوستا دو هامبيا كان ودي كويدو ko محمد تدي ولا دو balde ma timata holo men baddo ni baamu ay wa ndeke non ken julbe tan kono non haqiqa ko jeewe ay sibor nde ko haqiqa sibor nde be hulbanide ko sumero ne ganduda ko de pesirgal ko de balance hakkude ummatu hakkude men enen koye men la budde juldo artade hayno Muhammad janden o do biddo dum ne biddo o rewe Muhammad hañaden baba o mayi nde baba o mayi ha gati baba o biddo are Muhammad ƴetti ko wudere mum rokki biddo o wi dum da hasnire bamma pour kadi maslaha ay kono non Allah wi dum wala tagum ala gabri Allah wi kadi wala tusalli alayhi wala tagum ala gabri wata juldum wata daro yenande ndeke non naati gagal e imanagal ko noddita den ko komi juldo goto fof dum pesa balance mo ganduda ko Allah wi ko Allah tadaghaw fil mizan wa aqibul wazn bil qisti rewe yani yo balance o heew yomo tem yomo feew yo bolol dum tagi do odo aya ma jangaten hande ayyuhal mu'minun goto fo yo pes hoore mum hakkude sahababe do كما قال أنه وقف واستل سيفه وجعل الناس يمرون عليه هم اتسلام كما داري بولول تاني بن بيرتوبو حتى جاءه أبوه فقال وراءك تنويدم دون داريدا دو كيشما وتقل قال ما لك ويلك بابو يبيتوني همما ما دكا جوكور هانغ قال والله لا تتجوز من هنا بو يوتتا دو حتى يأذن لك رسول الله صلى الله عليه وسلم فإنه العزيز وأنت الذليل دو أبوزتا دو فيلم سونا نلا دو ركما هندي أوتورتاشيون ناد مدينة سونا دوما هرمني مدينة تنبه كبتهم بندري فرجع حتى لقي كانكو واجو بابو فرجع وواتي بولو روتي تاين لا دون كيج وانو جهاد أمي هاوري موتو وكان إنما يسير ساقا نلا هي هدي أرمي أو كيج فسكى إليه ما صنع ابنه من دبيا ودي نغم فأرسل إليه النبي صلى الله عليه وسلم أن خلي عنه يدخل ففعل ويدم جوني داتش مونات بينو وبي بابو رواي نات مدينة سنة دم ناتا مدينة قوتل جديد يعني ما فرر مدينة وانتا نات والله تجدان دو ودولت كودم دو وني أعمال صحابة سنني صحابين بين سلف الصالح كهكذا كان الله ورسوله أحب إليه من كل شيء ولكن المنافقين لا يعلمون سبحانه وتعالى ولكن المنافقين لا يعلمون يعني آية سبحانه وتعالى هالرمي ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون ولا دخل للمال والنشب ولا للحسب والنسب في تلك القوة التي يمد بها من يشاء والنصرة التي يمنحها عباده المخلصين وإن الله منجز وعد لنبيه كما أنجزه لمن قبله من رسله وقد تم لهم الظفر على أعدائهم الضالين دم كو يون غاندو جودي على دو غدال جودي مرينده لewinde ottore umore ala do gedal daraja e asko ala gedal de do dole de Allah ena tottombo yide jiabe mum e ngal do ballal ngal tottade jiabe mum labbe dedigal Allah ko badanowo jiya yani annababe be ko winobe ko hono no wadiranno Musa Isa e Adama Ibrahima min qabl be do fo Allah rokkibe dole sembe habe mbawi folde andi Allah be ayyuhal mu'minun dum tago bi kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli وسننه تعالى لا تبديل فيها ولا تغيير ولا بد جائل عباد المؤمنين هم الأعزاء كما وعد وجائل مخالفيه هم الأذلاء سبحانه وتعالى ودي وين بون مني مامي والو مامي فول من النلاد من حالو be gonga yawbe gogo be mamin pol dum non kala umri do sabal
waddi en haqqille waddi en teeyre waddi en gandal waddi en muñal waddi en tinnare waddi en cuusal waddi en badal ma fool kono noon Allah ko moƴƴa tan haɗa ŋaaño hay saɗa ñaama mbela mogga bool ma a foolata wona an foolata kana Muhammad sa sallam yani ma'u sahaba ɗum noon hakaza kettoɗe oɗo ho ari subhanahu wa taala wi nde o haalani men hakkude naafiqeɓe ɓe ha o yotte yani ɗo ɓe mbiɗo ko heɓe goni tedduɓe ko julɓe goni hoyɓe tawi ko homtede koɓe jogee jawdi koɓe jogee fayida yani ɗum tagi ɓe falade diina Allah o ɗum tagi ɓe ɗurni imanagal ngal Allah ha ɓe cali tottude farillaji Allah ɗi ha ɓe mbawi ummanade ko foti waɗɗadeɓe ko artiɗo mba haalda men homo haɗa julɓe arda fa dhalika bi nahyi lmuminin an yakunu mislahum fi dhalik woto julɓe nando naafiqeɓe hay nokkuyel woto julɓe nando naafiqeɓe hay nokkuyel ɗum tagi subhanahu wa taala wi ya ayuha alladina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون بند من جول أودو آية تكتريدو آية سمورة دي Allah ne remtiri men woten nando mabbe hayno kuyel wi e heymon ummatu Muhammad e heymon atba'u Muhammadin e hey atba'u Qur'an e hey atba'u sunna o wi la tulhikum wata hadon wata soklinon amwalukum ko dañjona jawɗeel wala auladukum wona ko dañjona ɓiɓɓe an dhikrillah manaha kathir معناها كثير حتى أنا محمدا بتفسير معنى اعمل للدنياك كأنك تعيش أبدا وأمل لآخرتك كأنك تموت غدا يعني نلاد صلى الله عليه وسلم وي قلن أدنى ما سد عليه قلن دي أدنى قل إلي أمايتا سأرتي دينما تين nangumande gaynata ka mbaɗata ko tata ka maayi saɗa juula saɗa hoora saɗa aska saɗa hajjoya ɗeɗo gueɗe jamil ibadat wattana gaynata maayani nden moƴƴinta ɗum noon oɗo aya jawdi ma e ɓiɓɓe ma wota hen may Allah oɗo dina almillata alhanafiyata samha yani mbaɗa fama talaba min almuminina an yakunu maddiyin mo wiyaani yo julɓe gon maddiyin milliardaire en tan jooɗo antinannooto la yatakalabuna ala jami hutami dunia kama yafalu lyahud wala an yakunu ruhaniyina yujarriduna anfusum min lazzati hadi lhayat kalmasihiyin woten mbana catholique en woten mbana yahudi en wona noon o wi kanko subhanahu wa taala wi قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق يعني يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا كنيو يعني وهداني نقول لقو ويك سادا لقو أدنى لقو ما يتا سادا لقو نو الآخر بقى قسم تاو ما يعني دمنون لا تليكم أموالكم من أي نوع من الأموال من أي نوع يعني ما جودي ولا فاتينغل غوتل ادي او ko gertode tan heewi o woni milliardaire tan ko gertode o ko gawri o ko banana o ko foño o ko fute o ko goto fo ayiya tan neɗɗo no sarsi temedere oto bananuji taw ko ɗum woni milliardaire haaji mo ala e gay nayi e kanŋe haalis haaji mo ala hen ɗum noon amwalukum min ayi naw'in min amwalikum wa awladikum kam ko goto tan gonata jogoɗa tan ko ɓiɓɓe ma ɓe jibinɗa e duwol ma ɓeeɗo wota kanma rew Allah jawdi ma e ɓiɓɓe ma wota kanma rew Allah wota hanma rew Allah ɗum hoɗon ɗum paami ko tomo fof ko mawɗo ko jibinɗo ina andi kañaji ɗi wa man yafal dhalik kala mbo waɗi ɗuma mon fa ulaika na ɓeeɗo humul khasiruna ɓe goni dawɓe bongol perdi
يعني perdire مولي الله إذا باع خالدا باقيا واشترى فانيا زائلا وكيف يرضى عاقل بمثل هذه التجارة الخاسرة سبحانه وتعالى إن ويأمن دائما حقوق الله فقد باع بغضب من ربي كلام وفدي وسغلت عن حقوق الله فقد باع بغضب من ربي وخسر التجارة أبردي سبو يوم القيامة كوكو دومي يعني أدر كوكو كسر دوم تكي علماء بي ومن أهم ما يقرب العبد من ربه ويجعله يفوز برداه رحمة البائسين من عبادي لا بد جرم دابه وبذل المال في الوجوه التي فيها سعد الأمة وإلى نسان الملة وانتصار الدعوة سأكتد دعوة الإسلام في كل مكان محمد صلى الله عليه وسلم كان في المدينة المنورة ها نحن في أفريقيا نتكلم عن الدعوة الإسلام يعني لجيوك نيفتي وديس وأنفقوا نفقي أيها المؤمنون مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت قوت فيو نفقك جوجيك وقعدي ما دارتامو فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب أمن ينتانو مها جنغو ها باو جنغو فأصدق ميسكو وأكون ملاتو من الصالحين سبحانه وتعالى بالله ونتا قوت فيو رين nafqeeko yani nafqeeko Allah rokki mon ko Allah heddani mon ko jawdeede mon yettude neema Allah e yurmaade jiyaabe Allah mofto non keblana don nyalawma garowo ngoddito yani mbaawon wodditaade yani mbaawon sonje desnooje ko liggi don yani wote mofte dum nder sana diigi kum ngoppo non dum don ronoobe mon heewi ko neddo yeebi لا يكسبكم حمدا ولا مدا هذه كنت وبيدون توا دنيتا هن يتور توا هن منور بل يكسبكم ذما وقدها وقد جاء في الخبر محمد صلوات الله وسلام عليه أطعموا الطعام وصلوا الأرحام وصلوا بالليل والناس نيام نيامني نيام نجكون عند ميجمون نجولون جمتاو يمبنا داني تدخلوا الجنة بالسلام ناتنا الجنة لون جام وانت نلا رسول صلى الله عليه وسلم يا ابن آدم ليس لك من مالك إلا ما لبست فأبليت أو أكلت فأفنيت أو تصدقت فأبقيت جود مالاك جيدا هين سنا دم دو كو بوردا سيكي كو نيام دا ndolda ko cakkida heddi dum non ko heddi ko son denaki goppandon dum ko nonobe alladhi walan yu'akhkhir Allah nafsan o munyanta fittado hay woturi idha jaa ajaluha fittando lajal mu yottimo muñanede ala ko fi hada ibratun liman i'tabar dum do yoni wajatede siftintede halantede huquq wal wajibat wallahu subhanahu wa ta'ala khabirun bima ta'maluna bu humpati kala ka badaten jamma e nyalawma mo bu humpati ko wadate waktu kala e leeriyel kala e sangayel kala e waktu kala mo ganda yimbe no ummina bada kanko subhanahu wa ta'ala homo do no mo jodi بسم الله الرحمن الرحيم يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم سبحانه وتعالى ومن دو اند سيمور تدو ايها المؤمنون يسبح كل ما في السماوات والأرض دندانغال كو وني تاغوجي اسمان ليد يسبحنا لبنا يسبحنا إن ووتدنا يسبحنا سنة إن لبنا إن ويشر لله ما في السماوات وما دندانغال تاغوجي غوندتو يعني هذا تو إذا نظرت إليه تدلك على وحدانية خالقه وعظيم قدرته كما قال سبحانه وإن من شيء إلا يسبح بحمده هاي هود يلاني دونيدو ليد ويتاني هدي هيراني هدي سوانا فون سبحانه وتعالى وجوغي صفا جيديني الملك كانكو غوتو وني لام bo wona Allah o ko lubaado joni jabte al quddus kanko goto woni labbe cer mo moftani hay batte hay hunde ko jogi sona jam fede jiyaat al aziz baado fof kay wali tu kala ma Allah wadda kay wawma al hakim Allah dadi fof shagal do mo sifina laado sifaaji mojjere holdi huwa alladhi ba'atha fil ummiyin kay woni neldo e ben human binneji di jangani be paamani
o nele maɓɓe rasulan minum nelaɗo jeyaɗo e maɓɓe nelaɗo mo ganduɗa yatlu alayhim homo janga e maɓɓe jemma ñalawma mbo dursitonaɓe homo famnaɓe omo andinaɓe ayati wa yuzakkihim nelaɗo mo ganduɗa ina laɓɓinaɓe ina yaltinaɓe e bida ina yaltinaɓe e woɗa ina yaltinaɓe e aada hande dawetake hande ko nasande wa yuallimumul kitab homo janginaɓe sariyaji ɗi wal hikmate e sunna rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam oɗo nelaɗo ko ɗum woni jikkuji mum oɗo muhammadun salawatullahi wa salam alayhi ɗum tagi o haale hadis inna ummatun ummiya la naktubu wala nahsib min jeeya koye leñol bindo leñol humam binnewol ngol ganduɗa ngol wawa windude ngol ganduɗa ngol wawa calcule oɗo muhammad e wattede ɗum annabaɓe ɓe homo janga ɗeɗo ayeji haw waɗa yimɓe ɓe ko laaɓɓe yuzakkihim min khaba'is al aqaidi wal amal dendagal koɓe piɓi ko jaasi ko bone golle homo janginaɓe sariyaji e haqqillaji e huggani ina timmatina pittali maɓɓe jemma ñalawma ɗum tagi subhanahu wa taala noddi ɗum e deftere he wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin o noddi ɗum e deftere qul ya ayuha nnasu inni rasulullah ilaykum jami'an o noddi ɗum e deftere li undirakum bi hami jertinere mon ndeɗo deftere wa man bala ɗum noon e nder oɗo aya heɗen en paama gueɗe tati ina ndendi e nder nelal sallllahu alayhi wa sallam nelaɗina jangga qur'ana e dow men pour feewal men qur'ana ari ko hollude men goonga qur'ana ari ko hollude men nafoore men aduna e lahara e wondude e nelaɗo de jangata ɗum de on waktu o wawa windude o wawa janngude ƴeewa tan kawniɗe allah ɗum tagi allah noddi ɗum e deftere wama kunta tatlu min qablihi min kitabin wala tahuɗɗuhu bi yaminik idan lartabu lmubtilun ndeɗo deftere an a meeɗa janngude ko adi nde deftere a meeɗa windirde nde jungo ma sa windirino nde jungo ma bandiɗi ɗi cikkito deftere nde rutti kadi o wima wo yuzakkihim o e oɗo wo yuzakkihim homo laɓɓina yimɓe ɓe e adanasu shirk wal akhlaqul jahiliya hoɗon gandi ha hande heɗen mbawi dadde shirk kono akhlaqul jahiliya en cuwa ɗum yawtuto heɗen mbawi yawtude shirk kono noon haqqillaji majjuɓe ɓe en cuwaɗi waw yaltude holko woni ɗum ɗo hoɗon gandi tesko ɗon sigi yimɓe men fof dañi haaju mbiyata ko nodden bolonɗa men wona noon fulɓe fuuta mbiyeto ɗum ko akhlaq jahiliya wiyete kay ko nodden julɓe kono tawi ko suudu mon tan noddata ha hande ko huuɗano ko toon gonɗa nodden bolonɗa men bolonɗa ya heɓoto somo nanodiri gasi somo nanodirani hayso alamu fo haali hay hunde wattake ndeke noon ko akhlaq jahiliya ndeke yimɓe cuwa ɗon yawtude taw la budda yimɓe ɓe ganda akhlaqul jahiliya nane men sa nani muhammadun sa sallam allah wimo almalikul koy huwa alladi ba'atha fil ummiyina rasula yatlu alayhim ayati wa yuzakkihim wa yuallimu lkitab wal hikma mata muso itti ko ɓerɗe ɗe piɓanno ko koɗe kulanno ko koɗe payanno ko ɗum yalti ɓerɗe ɗe heddima ɓe jangi deftere ɗe ɓe jangi sharia o heddi andi ko tadbir siko julɗo no waɗa wiyata ko julɓe ngara e mbaɗe so julɗo no woppa wiyata ko julɓe ngara e ɗaccen kono noon nodden famille men tan hay ɗo ha hande akhlaqul jahiliya famille tan neɗɗo fof noddata ko famille mum so famille mum dakkari so famille mum dakkarani hay so ɗum dagini wiyata ko dakkarani de ɗum noon muhammad sa sallam ari ko liggade ɗum ɗo yo iw gueɗel gonguel ngel nelaɗo ari ko noddude yimɓe ɓe fof yo dutto allah yimɓe ɓe fof yo jankinana allah e golleji mabɓe e kongi mabɓe woto ɓe jankinane laamu tagore wonde min malakin aw basharin aw hajar woto bachar haal ɗo woto malak haal ɗo woto hayre haal ɗo diineji ñaaƴe en diineji bolle puyɗe en ɓe ndewata ko kaaƴe ɓe ndewata ko yimɓe ɓe ndewata ko lanɗe ɗum ɗo yo iwɗo ɗum ɗon tagi nelaɗo allah wimo yani woy zakkihim o ɗo ko wuppude ɓerɗe no wayno bagui tunnuɗo gaddaɗo e omo e sagata walla guppowo laaɓɗo ɓernde so serte baggue he hay orde sawel addetake nelaɗo adda meeɗa duworde sawel meeɗa kañum so sabunde mude wuppi kasi
ɗum noon yo ɓerde julɗo nde yonde laaɓ cer ko wona Allah fof woto waɗi yeeso mayre ko heddi ko to ko wiyoɓe la ilaha illallah muhammadou rasulullah ihwanu innama al muminun ko innama bolonda ihwa innama al muminuna ihwa wona fami woni ihwa ko muminun innama al muminuna ihwa wona jiiduɓe yumma e baba ɓe enen ko hen fulɓe en enen ko hen seɓɓe en walla e nder fulɓe bon ɓolɓe ɓe ko fulɓe ɓe ko raneɓe ɓe ko maccuɓe ɓe ko orduɓe ɓe ko soyduɓe ɓe ko wambaɓe ɓe ko sakkeɓe e nder leñol gotol de o ko maccuɗo o ko baylo o ko maabo o ko ɗum ayi ɗum ɗo e koye nder suudu woturu wonat ɗum ɗo so woni toon hanti naareɓe keedoto tubakoɓe keedoto wolofen keedoto fulɓe keedoto ndeke noon yimɓe ɓe cuwa nande ko Allah wi ko wa yuzakkihim oɗo wa yuzakkihim ko woni ko ɗon ñugur o ittat ɗum ha laaɓa fo ɗum waɗa golonɗa ɗum jaggadira ɗum fo ɗum woni ihwa goto ɗum tagi o wi subhanahu wa taala wi innama al muminuna ihwa wona bolonda wona fami wona suudu wona leñol wona ɗum ɗo nelaɗo arani ɗo sallllahu alayhi wa sallam wona ɗum o arani ɗo ɗum tagi deftere nde ɓenni wi en janngingol ngol wiyata ngol alkitabu wa sunna ko sariyaji diina ɗi e gandal mu e sirri mu yaani woto ɗum jangine so wona soɓe jangi ɗum hoɓe ɗum mbaɗa pratique hoɓe ɗum liggo ha ɗum no ɗum foti ni ɗum tagi subhanahu wa taala so defte aya he joni yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi l ardi almalikil quddus ko laamɗo cer mbo moftani mbuɗo hay nokkuyeɓe alquddus ko ceniɗo ko laaɓɗo cer hay goto rewani mbo mbuuɗo hay goto rewani mbuuɗo rewma tan ko haqqe kanko tagma yaamo rew ya rew wota rew sona Allah wota ñaaga sona Allah wota wallina sona Allah wota woot sona Allah wota yaa sona Allah wota dar sona Allah kala ko jogolɗa ko Allah sa sohlade ko Allah tan woodi wona Allah ko ala dara kanko woni malikul quddus al quddus woni mo ala banque mo ganduɗa moftor kalisaji fofol mo ay ala ko seniɗo kanko ni mo laaɓi cer ka an tan sohli e muñi omo werti juuɗe bisimilla nda peewal nani jam nani kisal nani yurmede nani aljanna nani dok jayga nan ma a dayibol ngol dok to ɓattude ayi ko oɗo woni malikul quddus o noon wiyete caggal ɗum huwa alladi al aziz ko min sifati woni aziz ko kanko waawi fof kala mo yeddi yo dikku Allah e kaari ɗe jaggadiri subaka kaarijo kettoɗen résultat o wallahi hay malayka hay taggede dañata saabu taggate ko gandaɗo no mayri an andata no mayirɗa alhakimu joguiɓe bindiɗo jangguiɓe ko sernaɓe yo moftu woni gandogo Allah huwa alladi ba'atha fil ummiyina rasula kanko neli e ngol ɗo leñol kanko ko rasulun kaafa o wona rasulun ila al arab o wona rasulun ila Europa o wona rasulan ila ifriqiya ko fi jami'ana ko rahmatan lil alamin tay kalimatu rahmatan lil alamin aka arab tan muhammadu sallam ko rasulul kulluhu min al insi wal jin ɗum noon ko jaa li yuzakkihim zakkihimo ko aqaid wottagalid mi tawri tanam mi tawri yo iw ɓergel he yo ɓergel ngel won tan ko abdun muminu ko abdu tan kullu nasu ko abid won nisa kullu ma ima ko ɗum ɗo wonata ko neɗɗo wonata tan ko juulɗo tabiɗɗo ko Allah tan woni tagɗo ɗum Allah tan rewata ɗum woni ko Allah woni hakim ko Allah woni aziz kanko neli sallllahu alayhi wa sallam ha o itta e nder ɓorko taƴonkoje naareɓe ga sarakullel ga bamaranke ga ɗinin ga hayno mbaɗaten ni enen ko wiyete sunna ko sa ƴewtima ɗum tata tout ko fenade ko cemte ko bida minen fulɓe ɓe ga minen naareɓe ga minen wolofen ga minen sir tout ko shirk yani yeddi fof koko jeddi huwa alladi ba'atha fil ummiyina rasulan minum yani rasulan minum yatlu alayhim ayati wa yuzakkihim hal ko wa yuzakki al arab him man hum أليس المسلمين جميعا ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة محمد صلى الله عليه وسلم جاء لهذا
Muhammad aranani leñol kaariwol aranani suudu kaariru aranani leegel kaariyel aranani kaariyel ɗum tagi subhanahu wa taala sifimo oɗo sifa wa in kanu min qablu la fi dalalin mubinin ko adide nelaɗo arata tugo ko majji ɗum tagi nelaɗo wi ana rahmatun muhdatun min komi yurmede rokkande tawmi kono majja ina weema ina fuuya ina ɗaya ina serta ina sara ina wija darmi ndendetinmi fof subhanahu wa taala wi mathalu alladhina hummilu tawrata on jii goram nane kilifa oɗo ceerno tinani tan woyi ina andi kala ka layaten ko Allah ceernumi ɗum jogiɗen ɗum ko kundude kono ala hen fof ko mbatten enen tuubi kono noon ɗo woyno ɗo no wayi hulɓinade ni ɓe Abdoullah ibnu Ubay ibnu Salul ɗon haɗi bammum nadde pour Mouhammad hay goto men ɗum jaranani ngare keɗɗe goɗɗum nani mathalu alladhina hummilu tawrata wa akharina minhum goram wa akharina minhum ɗo ko weltare wa akharina minhum woɗɓe ɓe e julɓe he wa akharina woɗɓe ɓe minhum e julɓe he ɓeɗo lamma yalhaqu bihim ɓeɗo cuwa ar de nelaɗo haalata o aya tellato nde enenen ngari hakkude men Mouhammadou hande ko duuɓi ujunere e duuɓi temedde nayyi e duuɓi jeenayyi tawen ngari ndeke noon woɓɓe nani ngara keeci wa ba'athahum fi ghayrihim albisa mustamirra min almu'minina ila yawmi alqiyama wa hum man ja'u ba'da as-sahaba ila yawmi ad-din min jami'i al-umam كالفرس والروم وغيرهم روى البخاري عن أبي هريرة قال كنا جلوسا عند النبي صلى الله عليه وسلم فأنزلت عليه سورة الجمعة فتلاها فلما بلغ وآخرين منهم لما يلحقوا بهم قال رجل يا رسول الله من هؤلاء الذين لم يلحقوا بنا فلم يكلمه حتى سأله ثلاثة قال وسلمان الفارس فينا فودع رسول الله صلى الله عليه وسلم يده على سلمان وقال والذي نفسي بيده لو كان الإيمان بسريا لتناله رجال من هؤلاء نلاد وينيا دي سلمان الفارس ندون سلمان الفارس جياكو إيران دو دي دون جيا كونو وياني مو وي ko be bimana be ngona rabe be siko imanagal woni to koode to mabbe gaddoy dum imanagal so woni to koode to lewru e nange nyallata to beedo be gona arabe ma gaddoy o wi ana arabe de o wi ko be manam ko rumen e fursi en e afrika en e kullu walaw kana al imanu fi suraya beedo ma gaddu dum haali dum tagi ha hande sa ƴeewi imanagal a ƴeewi dawlata Pakistan a ƴeewi dawlata Malaysia a ƴeewi laamuji sharq a ƴeewi sarqi Asia a ƴeewi Afrique a ƴeewi o ɓuwo a tawat yani ko sallallahu alaihi wasallam woni nabiyul rusula nela tigi woni annabe goonga wallahi seydima ɗum ko goonga wallahi won tampuɓe ɓe ganda bombela bela bomɓe ɓe cuwa hay andu bel nelaɗo ko arabe walla ko naar walla ko sara kulle walla ko bambar haaji maɓɓe Allah haaji maɓɓe woni hen tan ko rasulun ilal umma yani heɓe ɓe jaggiri e deftere nde ko deftere Allah oɗo ko annabi Allah ɓe goni jiyaɓe Allah ɓe liggi ɗum no foti hani ligganede ni subhanahu wa ta'ala wi wa huwa al azizul hakim zalika fadlullah nelede oɗo rasul ila al basar yani wa irsalu hada rasul oɗo nelede yimɓe ina laɓɓina ɓe laaɓa yani zalika fadlullah yuti man yasha dañde ɗum no tiiɗi kono alhamdulillah enen dañi ɗum yettere Allah wallahu dhul fadli al azim ko ɗum tigi woni ɓural manga tawi tan ɓural no woodi ko ɗum tigi woni ɓural ya Muhammad mathalu alladhina hummilu tawrata ko ɗo woni fijaji ala o mathalu alladhina hummilu tawrata summa lam yahmiluha ka mathali lhimari himari kam ko ɗum woni onon on ganda mbabba waɗi noon onon fulfuuto on nanat ɗum andi ɗum ko minen ko bamɓi jarnata min
andi ɗum ko minen sa naati ɗo tan a ummiro ɗo e Cap-Vert rondima keesɗa toɓɓi Fuuta amen ɗo ko nantono ɗo si ane memɗa ɗo mbabba neɗɗo allahu akbar wonkima yataka tina en ɗum jani taccuɗa oɗo Sahara Mauritania ha memɗa toon himar nar wallahi ñanden ganda mbabba no foori ko tagi Allah haali mbabba ina andi huude yel ɓattigel juuɗe subhanahu wa taala waɗi ɗo sifa kulɓeniɗo ƴeewe jannguɓe fof no potiri sifaaka sifaji bonni masalu lladina hummilu tawrata summa lam yahmiluha ka masalil himar dendagal jannguɗo liggaaki ko mabba ni tan poɗɗen wiide sa wiyama bareeru pullo fuɗo sa wi ɗum o haɗa hirto hirande muñanden an bareeru ndu an rawanu subhanahu wa taala wi keɗoɗen ɗo ko moƴƴi mbatten ɗo haqqillaji onon juuɗe Allah wi ɗo masalu lladina hummilu tawrata summa lam yahmiluha ka masalil himar homo ñiŋa ɗo ulama'ul yahud homo ñiŋa ɗo ulama'un nasara ɓen ɓe ngannduɗaa ɓe janngii defte mu'en haa ɓe mbaawi defte ɗe haa ɓe mbiya ruhban ɓe mbiya ahbar ɓe mbiya nangam façon fof ɓe layaa ɗum kono subhanahu wa taala wi summa lam yahmiluha ɓe liggaraaki defte